Dada am, giɗaɗo am. Nde nummi ka maɗa sey nan mi yonki am ferwi. Hande bo ni yimi winduki ko ɓernde am sawi. Afere maɗa nde fu beltortomi ba mi wowi. Non ka woni e ɓernde am, min mi yiɗa wiyeki mi fewi. Yidde maɗa woda kerol, inna a jarama no fewi. Lebbi 9 nder redu sawuɗa yam, na ko mi tindina. Billaji ɗi giduɗa taw mi dawa bindirgol am famɗani ha mi winda mi laɓɓina. Soka maɗa haalete luttuka na ka mi famata walla mi husana. Danyami nder windere enɗam maɗa jarami ɗum won ko mi andina. Belɗum hewiyam ɓernde nde ka maɗa nummi mi windana. Dada am, woɓɓe mbi'ima nene, araɓɓe mbi'ima ummi. Nde noddaɗa nder inɗe ɗen fu no welanmi. Nder ko weli njumri e limte amma ka maɗa ɓuranimi. Kala to njami fu ferwere woda to maɗa pa'aymi. Ɗuɗɓe cendiri e maɗa wayyo hunde ko yurmi. Sendirɗo e dada mum fa luttirayi e giɗo. Aynu nene ma gila sendirayi e en ɗiɗo. On mo en ɗaki dayɗo ɗum warti mbustiɗo. Tindinore famɗi foti o noddire jurumɗo. An aynuɗo nene ma yo geno lattine lobbuɗo. Geno barkiɗine dada am.